Nawa ndesnu yaandu ɗo ruuhu Seydi Ahmada, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O wi ko mbiɗa ko, ko ɗum tan waɗete. Jiyaaɗo Allah ne ɗo, ne wiyee Ceerno Nuuru Ba. Yen ndokku mo o duwo. Ceerno Nuuru. O wi eɗen duwo e sakitoore mawɓe ɓe. Sakitoore seerenɓe ɓe. E sakitoore seerenɓe ɓe. E mawɓe men. E mawɓe men. Yo Allah jaabo duwo. Yo Allah jaabo duwo. Yo Allah ɓeydu nawde lislaam o yeeso. Nawde lislaam o yeeso. Yo Allah sembin, sembinooɓe lislaam ɓe. Sembini lislaam o. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Mbiya amin. Mbaɗen Fatiha salatul Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، آمين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. آمين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان، آمين، أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان، آمين، أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته، آمين، أو كسل أو سرعة أو ضيق اللسان، آمين، أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان، آمين، أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان، آمين، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلهام. آمين. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا، آمين، فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأداء والقلب واللسان. آمين. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. آمين. ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. آمين. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. آمين. آمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. آمين. وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران. آمين. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات. آمين. وثبت أقدامنا على الصراط وأسكنا في يسر البناء. آمين. وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. آمين. وأكرمنا بلقائك يا ديان. آمين. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. آمين. وأعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. آمين. وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب السرية والبرهان. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا في الآيات والذكر الحكيم. آمين. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. اللهم زينا بزينة القرآن. آمين. وأكرمنا بكرامة القرآن. آمين. وألبسنا بخلعة القرآن. آمين. وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. آمين. وأدخلنا الجنة مع القرآن. آمين. وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. آمين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا. آمين. وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا. آمين. وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا. آمين. وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. آمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن. آمين. وعافنا بعناية القرآن. آمين. ونجنا من النيران بكرامة القرآن. آمين. وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. آمين. وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن. آمين. وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن. آمين. والفضل والإحسان. آمين. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة. آمين. وبكل كلمة كرامة. آمين. وبكل آية سعادة. آمين. وبكل سورة سلامة. آمين. وبكل جزء جزاء. آمين. وبكل حزب حسنة. آمين. وبكل نصف نعمة. آمين. وبكل ربع رفعة. آمين. وبكل ثمن ثناء. آمين. اللهم ارزقنا بالألف ألفة. آمين. وبالباء بركة. آمين. وبالتاء توبة. آمين. وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالهاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالذال ذكاء، آمين. وبالراء رحمة، آمين. وبالزاي زلفة، آمين. وبالسين سناء، وبالشين شفاء، آمين. وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالدال طهارة، آمين. وبالذاء ذخرا، وبالعين علما، وبالغين غنى، وبالفاء فلاحا، وبالباء قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالباء بشرى، وبالهاء هداية، وباللام الألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Amin. Mbiya amin, amin. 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 Yo Allah jaabo du'a. O wi en jokku golle. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Banndiraaɓe juulɓe, caggal yettude Allah e juulde e Annabiijo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ko salminde dental ngal fof. En ngardini e salminaango he Ahli Bayti Rasuli sallallahu alayhi wa sallam wonɓe ɗo ɓe. Sherif Ahmad Tijani ne wonde e men ɗo gila subaka, e Sherif Cheikh Oumar tawɗo en ɗo jooni o, e denndaangal Ahlu Bayti coomiiɗo e men mo en nganndaa. En ngardini ɓe e salminaango he, kamɓe Allah ardini. Caggal ɗum en calmini hoohooɓe nokku o, almameeɓe ɓe e seerenɓe ɓe, Ceerno Sall e Ceerno Aan e wondiiɓe maɓɓe ɗo e jamaa o. En calmini daaira Ballal Juulɓe ɗo e Dalifort walla mbiyen e Ndakaaru. Ɗaccon haqqe, en ngaadoraaki arde e dental, eɗen ñaagoo haalde. Alaa. Kono so en ngarii e ko wayi ndaani, e jiyaaɗo Allah baaɗo no Ceerno Abou Tall, eɗen ngonde e mum ngondiigu moƴƴu, won ko ngannduɗen e liggey mum mo ena gollana Lislaam o. Mbiyen yo en ndokke, kaalnen juulɓe ɓe nganndaa ɓe, ngannda, ɓeydana mo du'aaw. Banndiraaɓe, ndee ɗoo jonnde, Joomiraaɗo wii ko, "Yaa ayyuhalladhiina aamanu stajiibu lillaahi wa lirrasuuli idhaa da'aakum limaa yuhyiikum." Allah eeriima juulɓe, o wii so Allah e Nulaaɗo noddii on, e ko ena wuurna on, nootoɗee. Hol ko ena wuurna juulɗo? Nde wonnoo neɗɗo waɗi ko matièruuji ɗiɗi, jogii ko ruuhu, jogii ko ashbah, woni ɓanndu ndu e ko nanndi heen. Ɓanndu e geɗe mum wuuri ko ñaamde e yarde e oxygène. Kono ruuhu noon wuuri ko Allah. Nde wonnoo ruuhu ummii ko e Allah, wuuri ko Allah. Ko ɗee ɗoo jonɗe e ɗii ɗoo zikruuji e ɗii ɗoo haalaaji ko ɗii nguurtinta ruuhu. Ndeke so en noddaama heen, en noototo. Yo Allah yoɓ noon Ceerno Abou Tall moƴƴere. Kanko noddi en e ɗum ɗo, en ngarii heen, moni fof dañii heen, yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Lislaam, gila e fuɗɗoode haa ɗo yaarata ɗo, ngaren e Lislaam Afrik haa e Senegaal haa e Fuuta men he. Taarih o ene juuti. Kono sen ngartii haa taarih almameeɓe Ceerno Suleymaani Baal en, haa yettii zamaanu Cheikh Oumar, haa faade ɗo ngonɗen ɗo, ko ɗo yimɓe ɓe ɓuri waawde jogaade organisation e Fuuta to bannge Lislaam. Kala noon fedde arnoonde, gila e Ceerno Suleymaani Baal almameeɓe, kala fedde arnoonde, golli gollal manngal e Lislaam, yehi ɗacci. Fedde wonde ari golli gollal manngal e Lislaam, haa yetti fedde Cheikh Oumar nde ari golli gollal manngal, haa fergo ngo ari. Nde fergo Cheikh Oumar ngo ari noon, Fuuta dañiino yolnde. Nde won noon, Cheikh Oumar yaadi koye moƴƴuɓe, yaadi koye annduɓe, yaadi koye almuɓe. Fuuta dañiino ŋalande to bannge jannge, to bannge diine, to bannge jannge. E moƴƴere Allah noon, Allah artiri ɗum e Fuuta ko e Ahmadu en ɗiɗo, Ceerno Ahmadu Muktar Sakhoɓe e Ceerno Ahmadu Muktar Aan. Ɓeen nde ngarti nde, fa lillahi alhamdu, Fuuta heɓti tigi rigi to bannge jaŋde e Lislaam e juuɗe ɓeeɗo. No mbimi ni, fedde fof golli golle muɗum, kono neɗɗo wawa gollude fof. Ɓeen nene nde njahata, alhamdulillahi, Cheikh Mouhammad Baba Nurullahi, no Ceerno Banaaji wimo ni, Cheikh Mouhammad Baba Nurullahi fi ardi qaidun al awwahi. On nene nde ari, kañum nene Ceerno golli e Lislaam e ko ngannduɗaa Fuuta fof hannde yii heen koye muɗumen. Hannde kala gonɗo e Fuuta ene jogii ko jokki e Cheikh Mouhammad Baba. Ɓeen ngolli golle muɗumen. Holko njiɗmi haalde ɗo? Fedde fof arnoode golli. Kono yolnde wootere ene e nder men Fuuta walla Senegaal fof, ndeen aɗa ŋakki. Mboɗo waawi noon haalde ɗum ɗo heen, kadi mi suusi haalde ɗum en nam. Ndeen yolnde noon, o Ceerno Abou Tall, nena dariiɗo sukka ndeen yolnde, gila Allah feññini mo. Enen e aadaaji men, ken diiniyankooɓe, ken janngooɓe, ken jannginooɓe. Kono a dañat ɓiɗɗo debbo, daña ɓiɗɗo gorko, mbaɗa ɓiɗɗo gorko e alluwal, jannga, reena, hay so reenaani dara, haa wona ganndo. Ɓiɗɗo debbo o, so a waɗii mo alluwal, a toppitaako, so o janngi seeɗa, njaltinaama. O wasa, o yaha o rese, o annda diine makko. Mbi sikki ne heewi e meɗen. Hay e ɓiɓɓe annduɓe ɓe alaa ko haali ɓe nganndaa ɓe. Fa lillahi alhamdu, Ceerno Abou. Allah waddi min, min nguurdi, minen njiddinaa ga, kono min ɓuri jotondirde koto France to. Kadi min jotondiri koye golle l'islam ɗe o gollata ɗe. Yolnde nden ɗon, ɓoccitinooɓe ɓe keɓaano janngude, neɗɗo yaha haa rese, haa jibina, haa ɓiɗɗo mum jibina, taw Fatiha muɗum ene waɗi caɗeele. Te ko dewo Allah. Omo nangi laawol Tijaani, Salatul Fatiha makko ene waɗi caɗeele. Kanko Ceerno Abou Tall, Allah lonngini mo e ballal Allah, heɓɓitaade ndeen ɗoon yolnde, ɓee ɗoon sohnaaɓe yaaɓe haa taanni, taw Fatiha ɗi moƴƴaani, Salatul Fatiha ɗi moƴƴaani, nganndaa diine hay batte. Allah walli mo e ballal muɗum, e haqqilantaagal makko, ko ɗum woni ko heɓɓiti. No joom Lahdari o wii ni, awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi. Eywa. Farda aynihi ahkam islam. O walli ɓe haa mon fof waawi anndude dewgal Allah no moƴƴirta. C'est important. Min ngolliti heen, a tawa neɗɗo ene taanni, omo rewa Allah duuɓi 50, taw Fatiha o moƴƴaani. Omo rewa Allah duuɓi 50, taw simoore nde moƴƴaani. Omo rewa Allah duuɓi 50, o anndaa hukmu hay gooto, o anndaa fardu, o anndaa sunna, hay dara o anndaa heen. Fa lillahi alhamdu, e ballal Ceerno Abou, e darnde mum e diine he, ko golli heen ko, ɓe mbaawi Fatiha o haa ɗiggi, ɓe mbaawi simoore nde haa ɗiggi, ɓe mbaawi Salatul Fatiha, Jawharatul Kamali, ɓe mbaawi ɗumen nam, haɓe ndewa Allah no haaniri ni. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Ndeke ko ɓe ngollunoo ko, ko mbi ɓe kawrunoo ko ɓe ngolli, kanko ne omon golla ngal ɗo gollal e aduna he fof. Kadi ko poɗɗo duwoneede Ceerno. So a jibinaama e Fuuta, a janngi Qur'aana, a baydi, a sanɗi, a reeni, a ɗanniima France, a heɓi kayitaaji, a heɓi galle, a heɓi permis, a heɓi oto. Aɗa waawnoo wonde tranquille, keɓa galle ma, ndawa njippoɗa, aɗa noosa. Ɗum ɗo ko tampere, kono o alaa. Nguurndam annduɗaa o wuurnoo ga, ɗam o wuuri toon. Haaju makko ko diine, haaju makko ko jannginde. Temps makko fof o waɗi heen. Kadi wona sinno ko janngingol tan janngina, ɓaarna, alaa, ko janngingol en ligne. So jippi tan ko heen o woni. Ɗum woni o darni ɗiɗo daa'iraaji, fuɗɗori ko e anndu diine ma haa e ballal julɓe, nana walla julɓe. Julɓe ɓe mballaama, rewɓe ɓe fof hannde nganndi diine muɗumen. France to aɓe njoginoo problème, neɗɗo no wona toon, wona gure, duuɓi ɗiɗi tati, njiɗa sakkaade noon kama cakkiɗa. Hay sadaka noon kama cakkiɗa. Ɗum fof o walli ɓe, o rimɗini ɓiɓɓe julɓe ɓe, o waɗani ɓe daa'iraaji, omo janngina ɓe, omo walla ɓe kadi e moƴƴere wonde. Ɓe ndenndina ngabbon maɓɓe, so ɓe ngii ko foti waɗeede sadaka, ɓe cakko. So ɓe ngii miskiin, ɓe mbaɗana. Kadi ɓe mbaɗi ko ɓuri moƴƴude, ittande geɗal timmungal ahli bayti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ɗo fof koye miijo makko mo Ceerno Abou Tall. Ɗum ɗo noon, min so mi arii he ko waylaani, mi yiɗaa ɓuri ɗo juuɗe, sabu ene imbiti seeɗa, kono mbiɗa waawi haalde ko ɓuri ɗo. Ɗum noon mi haala ɗo tan, eɗen ñaago tan, eɗen ñaago enen fof nduwon ɗen mo, yo Allah juutnu balɗe makko, yo Allah semmbin mo, Kadi en calminii denndaangal daayiraaji ɗi fof, en njuuriima ɓe, en ñaagiima ɓe, en ñaagiima ɓe Allah moƴƴere. Banndiraaɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En calminii gooto fof innde mum e yettoode mum. Gooto fof ko salminte e weltorooɗo, en calminii ɗum ɗo. En mbiyii mo nim, en ñaagii ɗum duwaaw. En ngadii calminaade noon Ahlul Bayt Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Min mbiya ɗumen khalifa men jooni Ceerno Cheikh Oumar mo Cheikh Ahmad Tamaro. Eɗen calmina mo, eɗen njuura mo. E musidɓe men, giɗo men, ceerno men, balluɗo Islam, balluɗo Islam, tampanɗo Islam, hono ceerno men Ceerno Abou Tall. Ceerno Sora, haala ko anndaa ɗo ko, ka memɗo mi ɗemngal. Ceerno Abou Tall, alhamdulillah rabbil alamin. Minen ne kadi, sababu anndude am min mo ko Fatmata Coulibaly. E Fatmata Coulibaly woni sababu haa min nganndondiri e kanko Ceerno Abou Tall. E dow goonga, e dow Islam. Sabu aduna ko woni sababu haa nganndumi Fatmata Coulibaly, o arnoto am, walla ko téléphone min kaaldanno. Omo naamnoo kam woni naamne Islam. Mbimam aan kam, hono ngaddirɗaa ɗeɗen naamne lugge, haa kadi waawa naamnaade mi ɗeɗen naamne Islam? O wi min jogii ceerno amen gooto, woni ko France, ene wiyee Ceerno Abou Tall. Ɓe mbi min demande on, o wi ko Ceerno Abou Tall, jeyaa ko Wuuro Siidi. On de jannginirta min par portable, haa min mbaawi anndude ɗum ɗo, min cuusi waawde naamnaade ɗum. Mbimi Ceerno Abou Tall o no mi yiɗi, nganndinaa kam Ceerno Abou Tall, mi yiɗi yiide Ceerno Abou Tall. O wi so Allah jaɓi jaabi kala nde o ari ɗo, hay so Fuuta ngonɗaa ma, ne ɓe ngaran jaa Ceerno Abou Tall. Allah waɗi noon ɗum rawane men garlam gal ngal. E ɗo garlam gal ɗo, haa min jokkondiri haa yetti ɗo. Ceerno Abou Tall, yo Allah yoɓ moƴƴere. Allah wattiima. E ɓe Nela sallallahu alayhi wa sallam wino, "Khayru min ummati man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu." Allah wattiima e suɓaaɓe ɓe Nela sallallahu alayhi wa sallam suɓi. Ɗum noon yo Allah junnu balɗe, moƴƴina battanɗe. Kala mo no gollan Allah e Nelaaɗo Allah Seydi Cheikh Tidiane, gollan deftere nde, junnu poti duwana ɗum. O wi ko Ceerno Abou Tall sosi nde. O wi nde cosɗaani nde. O yiɗi haalde kanko Ceerno Yero Ndiaye. Ko Ceerno Saïd Soura wi ko. Kettondiren. Fodde 100 neɗɗo nana e dental ngal, ɓe meeɗa yiidude. Gure kadi ene ceerti. Ɓe nana Amérique, ɓe nana France, ɓe nana Zambie, ɓe nana passe partout. Kono ñande fof eɓe kaalda, eɓe njewtida, eɓe nganndondiri. Ko Ceerno Abou Tall woni sababu. O wi semaine fof eɓe mbaɗa silke deftere. So deftere nde duwaama, ko aan kadi uddita Ceerno Abou Tall. Kanko gonɗo France o, kanko udditta. Eɓe njogii Sharif, woni ko Mbuur, kañum duwo. So dañii ngantu, goɗɗo duwo. O wi ko yiɗde teeŋtinde tan, ko ballo juulɓe. Passe partout noon. Ɗum ko seetaade e makko tan. E raɓɓiɗinde tan. Sinno ne yaaño, ma haale ko ɓuri ɗum. Ko neɗɗo moƴƴo, ko juulɗo, ko tedduɗo. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Yo Allah juutnu balɗe makko. Yo Allah moƴƴin battane makko. Yo Allah ɓeydu ganndal ngal. Kanko e juulɓe fof. Caggal ɗum, ɓe calminii Sharif, ɓe njuuriima ɗum, ɓe ñaagiima duwaaw. Ɗum ɗo o ina yettinde. Ɓe nganndaano, ngannda kadi ɗum ɗo ko o jannginte rewɓe ko. Ko noon kadi o jannginirta worɓe. Ganndal gonngal.